ɓuri heewde ko ɓe mbiyatami haaloɓe pinditi wiide ne keewi kono an koɓe min kooli haala ma so neɗɗo wiima ni so wona e ronku jiɗɗa ko hooli ko tawa ɗum so tawani tan ko hoddir kono an wona ɗum woni miijo ma ceerno moussa yafoɗa ligganaɗe ma yiyani no jiɗirta yo waɗir ni saabu so wonnaɗo yiyama mo yiima mbiyama ko jubbande naggam mbatta walla hal naggam mbatta koye naggam o so tawi a yiyatamo beele addata caɗele no mbiɗa ni jomum ko famde wasa wadde no mbiruɗa ni so yiyani adda caɗele fof no woota saabu min so lekki woni lebbi ɗiɗi e lawol walla lewru aɗa woni ga ha yettima est ce que en mbat siftorde koki wonno ko haji kono wonno min mi winda ɗiɗo ko naggam ko ni mbiyami jomum ko laksit ha laaɓa wota e whatsapp e nelditade mi liira ko bindunomi ko e wawa andude kiiɗo ko ɗum wonno kiiso wona ɗum a anditta saabu ko noddeteɓe ɓe ne heewi joni noon holno tagatma andidde ko wone lawol lewru walla lebbi ɗi il faut laksit nder toon ɗi to mbeɗa waɗi toon binde mi lirtonoji hooram ko bindunomi hen komi wawa ɗum yiide beela ko noon kono andude nde kadi jomum beela rewni lawol walla rewnani weeɓani min de mi juumi e mbinoɗami ni mi waɗani noon min de mi heewi gasata hen anani mbiya neɗɗo fecci ɗum ɗo mbaɗa laabi ɗiɗi waɗa lawol gotol mbiya neɗɗo ɗum ɗo ko laabi waɗa ɗum laabi keewi tawa ko lawol gotol wonno